Bonjour, bonsoir. Bonjour, bonsoir, chers Guinéens, chers compatriotes. Haray no anndi ɗon noon ko Lamine La Force e la yiɗi jama on fof weltani on. E mi ara yewtugol on ɗo fii janngo lundi le 6 pour les manifestations qui est prévues en Guinée Conakry. So yi hannde meɗen noddude manifestation la Guinée, yo jama o yo yaltu manifesto, wonaa fii amen. Ko fii mon onon wonɓe la Guinée ɓen. Ko onon maapi, ko onon woni alaa laawi, ko onon woni alaa courant, ko onon piiji satti ka mum, ko onon woni alaa golle. So yi meɗen noddude yo jama o yo manifesto, surtout la Guinée, ko fii mon onon wonɓe la Guinée ɓen. Wano min hannde lan États-Unis, je suis protégé par l'État américain. Je suis en Amérique, tout va bien. Voilà. Meɗen waawi jooɗaade men fanka buɗe, hara men wowlaali fii ko feƴƴata kon la Guinée, hara men wowlaali yo yaltu manifesto ɗon. Koko men woniwde ɗo yo yaw manifesto ɗon, koko men waɗi plusieurs, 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 plusieurs fois avant de quitter. C'est ce que vous devez savoir. Wonaa parce que meɗen jooɗi ɗo, meɗen noddude yo manifesto. Haray parce que buy winday ɗo ka commentaire, rentre en Guinée, rentre en Guinée. Ko onon maapi la Guinée, ko onon woni alaa courant e ndiyam. Ko onon woni alaa situation. Ko onon tampi. Na menen. Hein? Nous, on est en Amérique. Et bien protégé par l'État américain. Hannde meɗen jooɗe, waawi jooɗaade men fanka. Mais si meɗen inde yo yaltu, ko fii mooɗon. Avant nde ɗon inna yo men yaw men tawoya on la Guinée toon manifesto ɗen. Ɗon anndi combien de fois meɗen manifesto si men iwi toon? Hiɗon anndi combien de fois men liti si men iwi toon? Yalte manifesto ɗon janngo. Kankan, Sigiri, Labe, Kurusa, Mamum, Pita, Dalaba, Kerouané, tout le monde. Tout le monde doit sortir. Na noon l'axe on tun kadi de. Wonaa l'axe on tun kadi doit yaltude. Guinée fof no doit yaltude. Si nama manifestation, wonaa l'axe on tun de. Wonaa l'axe on tun. Hannde noon ka fewndi ɗo, fof no maapi. Fop no maapi. Sitta ñaŋ enen fulɓe ɓen. Hannde so yehi Kankan, a wiyata ko mo Kankan laami. Courant alaa, ndiyam alaa, situation alaa. Sigiri wayi noon. Ko kamɓe le woni ka pouvoir. Hannde fop ɓe ronki pouvoir Mamadi Doumbouya o. Kidnappugol yimɓe, wujja mbuuɗi, détournement public. Mbuuɗi no wujjireede bawo ban. Mamadi Doumbouya no siñineede kaydiiji ɗi o anndaa. Parce que ɓe jonnude mo drogue. Hiɓe siñinde mo kaydiiji ko o anndaa fii muuɗum. Yalte manifesto ɗon janngo. Ko fii mooɗon. Toujours mi répétay ko fii mooɗon. Na fii amen dey. Sayi ko fii amen, accee noon taw manifesto. Ko onon woni la Guinée toon. Ko onon anndi ko honɗum fewndi toon. Ko onon anndi ko honɗum woni o muusude. O faami. Yalte janngo manifesto ɗon contre Mamadi Doumbouya. Y a un coup d'État qui est prévu. Say jama o yalti. No sikki no militaire ɓe ɓen faalirano yo jama o yaltu, ɓe yahay ɓe ƴetta Mamadi Doumbouya ka palais. Ɗum ɗon, y a aucun doute. Y a aucun doute. Ɗon anndi noon, mi arata ɗo mi haala tun fii haalugol. Je suis informé directement au palais Mohammed V. Mi haalani on lammari toon goreeɓe ɓe mi janngidi o force spéciale. Ɓuyno toon woɓɓe maɓɓe ko menen janngidi l'école. Ko menen fijidi. Woɓɓe no toon ɓe change a inɗe maɓɓe ɗen. On faami? Ko menen janngidi, meɗen anndindiri vrai. Men yewtay kadi. Chaque fois si ɓe heɓi vacances ka maɓɓe, men yewtay téléphone. Si ɓe alaa ka palais. Mi haalanayi on piiji ɗin, sikkon ko ɗuma. Si jama o yalti, no militaire ɓe ɓen faalirano yo jama o yaltu. Quatre régions naturelles. Ɗuma, commune ji ɗin fof hannde quatre régions naturelles. Commune ji ɗin fof yalti, hara na commune Ratoma tun. Soso ɓen leyto ɓe duwa yaltude. Maninka ɓen ka Kaas, ɓen kadi buy no faala yaltude. Fop si yalti, ɓe yaha ɓe ƴetta Mamadi Doumbouya ka palais. Parce que ƴettugol mo ka palais na ko metti fii. Parce que o arme koye ton himo soodi, himo ittiri ɗo ɓaawo makko, o arme fof kaka kan woni. Kaka kan. Ɓe yaha ɓe ƴetta Mamadi Doumbouya har hay finkaari ottaali. Parce que ƴettaɓe mo, ɓe no takko makko ɗon. Ɓen no takko makko ɗon. Mais il faut que population jonna ɓe doole. Il faut que population on jonna ɓe courage. Sina ɗum ɓe wawata wadde. Ɓe yahata tun ɓe braka palais on. Wonay entre militaire et militaire. Parce que militaire ɓe, ɓe oppose to ɓe na, ok, population o yaltali contre Doumbouya, pourquoi onon ɗon arde attaque Doumbouya? C'est ce que vous avez savoir. Mais si yimɓe ɓe yalti, y a un coup d'état qui est prévu. Ɓe yaha ɓe ƴetta Mamadi Doumbouya. Sans problème. Kanko tigi himo andi. C'est pour cela, Mamadi Doumbouya no mari option ji ɗiɗi haa tati. Fii janngo nde yontere aray nde ɗo. En cas attaque mo faala dogude, yaha ka ambassade France. Hiɗen andi. Ko ɗum ɗo woni ɗuma makko. Mais o wawata dogude si yimɓe ɓen darike, si yimɓe ɓen manifestike, si yimɓe ɓen dartike, o wawata dogude o yaha, ɓe yaha ɓe nanga o. Parce que ko wonɓe takko makko ɓen, ko ɓen woni mo nangude. Kono ko si yimɓe ɓen répondi force vivant. Buy no inude goy tawi ɓe manifesto, ko goonga, parce que yimɓe maayi, maayi, maayi trop. Ko goonga. Yimɓe wata kondanude ɓe wonɓe inude tawi ɓe manifesto. Mais ko ɓe andu, so tawi jama o nonde yoɓi ɓe manifesto, ko fii onon wonɓe Lagine, fii no piiji ɗin sanjira. Ko fii no piiji ɗin sanjira na on. Mi haali ko onon maapi, ko onon woni ala laawi e courant. Ko onon maapi, ko onon maapi ka golla ma, maapi ka heɓa golle. Ko ɗum waɗi si meɗen inde yo yaltu hollon colère ji moɗon ɗin, yalto manifesto ɗon. Menen ɓe ɓe on ɗon inde ɗo yo hootu manifesto yo, min manifestike haa min ronki. Min manifestike ton haa si min nangama, min accitama, min nangama, min accitama si min ari ɗo. On faami? Aujourd'hui, alhamdulillah, on est protégé par l'État américain. Min wowlay ko min faala, min waɗay ko min faala. Si meɗen yewtude o yo yahu manifesto ɗon, ko fii moɗon. Wona fii amen. Surtout mi, wona fii an. Parce que ɗon faamude, jama o yo yaltu manifesto. Jama o yo yaltu réponda force vivant. Buy no inude Cellou Dalein a échoué, Cellou Dalein a échoué. Cellou Dalein n'a jamais échoué. Cellou Dalein hannde ɓe échouali. Ɓe échouali taw. Na ɗum ɗo woni goɗɗo échoué. Ko fewndo noon pouvoir on fewti Cellou Dalein. Mais annduɓe politique ɓen no anndi ko fewndo ɗo pouvoir on fewti ɓe. Si yimɓe ɓe yalti jooni, si Mamadi Doumbouya iwi ɗo élection, kala organise ɗo élection Lagine, ko mbo gagnoto élection o. Fewndo ni ni ko kosi ko Aliou Ba ma ɗum Cellou Dalein. Ala gagnotoɗo élection yeeso ɓe ɗo ɗiɗo Lagine fewndo ɗo. Aliou Ba ma Cellou Dalein. So si sanji, sanjani jama o fuu, ko ɗum waɗi si meɗen innude yo jama o yo courage o, e détermine o, réponda force vivant, yalta, e grève, e contre o dictateur, contre o Mamadi Doumbouya, o bandijo. C'est ce qui nous, c'est ko ɗum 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 wawata e wal détournement public ji ɗin, c'est trop. C'est trop. C'est trop. C'est la mine la force, je vous laisse.